Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ɗo gonɗen koye Jabal Uhud. Hayre Uhud nde ɗo gonɗen joni gonɗen ɗo hen. Hayre Uhud ne anda e sira annabi sallallahu alaihi wasallam wolde waɗino ɗo mantinide ene wiya ghazwat Uhud. Kono hayre nde tan e hoore mum annabi sallallahu alaihi wasallam wiya Uhud jabalun yuhibbuna wa nuhibbu. Hayre emin jiɗɗum ene yiɗi min. Nde ɗo hayre ne hawni. Annabi sallallahu alaihi wasallam mbi meeɗi jolde ngabbude e mayre de dilli e monde Aboubacry e monde Oumar e monde Ousmane o wi hayre deej mbera anda wone ma ko annabi e siddiq e sahudimɓe ɗiɗo siddiq Aboubacry sahudimɓe ɗiɗo ko Oumar e Ousmane yewtina e kawisa Allah Oumar wara Ousmane wara ngol ɗo cangol ngol jibɗen ɗo henna nde wolde Uhud waɗi maynoɓe ɗo ko ɗo ubbano e ngol ɗo cangol nden wonano wamirde caggal ɗum wonti wamirde caggal duuɓi 40 waɗi wame ɓalli mabɓe jalti kamɓe maynoɓe e wolde Uhud ɓe ɗo ɓalli mabɓe jalti ɗo tawa ƴiƴam ene seeɓa e mabɓe duuɓi 40 de mayɓe duuɓi 40 ƴiƴam en yalta e mabɓe ɓalli ɗimana mbaylaki ɓe itta ɗo noon ɓe nawa to ɓe mana nawa joni to mayen jaa toon inchallah wawde cangol wiyete wadi l aqiq noon cangol wiyete wadi l aqiq wadi l mubarak wadi l aqiq noon cangol wiyete ngol ɗo cangol kañum ubbite ma ɓe para to hen mayen jaa toon joni inchallahu taala jokken ɗum nde ɗo hayre wiyete ko Jabalur Rumat nde ɗo hayre to ko sere wiyete Jabalur Rumat annabi sallallahu alaihi wasallam e wolde he ko ɗo wi feccuno sahabaɓe ɓe o rokki gaawi o wi ɗumen yo gone dow hayre he o wiɓe somin pooli woto telloɗe somin poolama woto telloɗe hay goto woto ya sen jejjitani ko Abdoulaye ibn Zubayr wonno mawɗo mabɓe ɗo hade nde fuɗɗi ɗo kamɓe julɓe ɓe pooli no feewi ɓe mbi gaare telloɗen jehene ɓenen ndendina kaake woodi ɓe ala woto jeehe woto telloɗen nelaɗi no hoɗen tello kono woodi ɓurɓe heedɓe ɓe telli fodde 40 telli nde ɓe telli noon Khalid ibn Walid on saaha wona julɗo wonno Khalid yante mabɓe fooli ɓe e walde nde muusi no feewi ko hen Hamza ibn Abdul Muttalib wara ko hen Mus'ab ibn Umayr wara ko hen hewɓe sahaba ridwanullahi alayhim ko e mayre mana mbara kadi nde ɗo woldete nde Uhud annabi sallallahu alaihi wasallam e nde ɗo wolde hoore mum hela hen ha ñiiri mum hela hen e nde ɗo wolde Uhud e nde ɗo wolde Jabir ibn Abdullah radiyallahu anhu o wi nde wolde bamma ko warama hen kaw makko warama hen mawni ko warama hen nene makko ƴetti wi rendiniɓe yidde wiide ubboyde ɓe cehe baqiya ɗe janɗen hanki ɗe neɗɗo sallallahu alaihi wasallam namdi wi woni yimɓe ndimdi maaɓe mumen nan nawta baqiya o wi ɓe gartireɓe ubbeɓe ɗo ɓe maynoɗo ha ganda islam anda rondade maaɗe tan no yaade hen ladde maaɗe ɗo maayi fof ɓaade koɗo juɗɓe no yo ubbe ɗon ɓe gartiraɓe ubba ɗon ɓe ubbano ko to cangol ngol mbinoɗen ngol nden wamirde waɗi hen ɓe gartira ɗo kamɓe mayɓe ko kamɓe goni ɗo hen ko inɗe mabɓe goni ɗo hen kamɓe mayɓe ubbaɓe ɗo henna ɓe so tawi ari e guenale saɗa duwanoɓe a duwantoɓe kamɓe mbiyata ko assalamu aleykum ahla diyari min almuminina walmuslimina inna inchallahu la lahiquna as'alullah lana wa lakum al-afiyata en calminiɓe kamɓe wonɓe ɗo ɓe julɓe worɓe julɓe gonɗiɓe Allah e julɓe so Allah jaɓino enen ken aroɓe to ɓe goni to ken aroɓe toon eɗen ñaagui Allah tabaraka Allah hokkuɓe manan aafiya hokka en aafiya Hamza ko ɗo woni Hamza ibn Abdul Muttalib ko ɗo ubba Mus'ab ibn Umayr ko ɗo ubba Hamza ko bawmu nelaɗo fewniɗo Mus'ab ibn Umayr radiyallahu anhu ko woni premier ambassade annabi sallallahu alaihi wasallam ɗo e Madina kanko jangguini Madinaɓe hewɓe kanko nani ɗumen manan islam kanko ñande jogino drapeau ñande wolde Badri kanko wara e ñande wolde manan Uhud won wiyoɓe maari ko duuɓi 27 won wiyoɓe heɓani wadde galle won wiyoɓe waɗi galle te ko neminoɗo wonno kono woppinema makko foof ko makkanajo ari ɗo hen o dañi caɗele wuureɗam gurdam nde wirnete nde imi o jogui forkel gotel soɓe mbaɗe hoore he koyɗe ɗe jalta soɓe tellini koyɗe ɗe hoore nde yalta nelaɗo yo poɗe mbaɗe hoore he ko hedde koyɗe he mbaɗa hen huuɗo ɗum de woni ɓeɗo sahaba diwan en tampamɓe Allah tampamɓe diine Allah ha jettiniɗo yettiɗo ndeno hande so tawi dañama wiyoɓe ene jogui hunde so tawi a haali tan aɗa ɓurto sahaba walla aɗa fota e sahabaɓe wallahi ndew funtude hoore muɗum ɓeɗo ko rijalum sadaqu ma ahadullah alayhi aadi mo mbaɗno e Allah ɓe timmini ɗum tigui rigui ɓe goni shuhada Uhud assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh
nden coynton ɗon ɗo nde woni hayre Uhud nde ko hayre mawde no feewi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ene haali hen haalaji kewɗi mais so tawi a tawama juulgol gabri maaɗo no juule a fadi ha ubba aɗa jogui baraji poɗɗe hayre Uhud poɗɗe baraji puɗɗini hewde hono foti noon machallah sa anni maaɗo ma ya juule e muɗum so tawi a fadi ha ubba joguiɗa ko laabi ɗiɗi de multiplié par 2 laabi ɗiɗi nde ɗo hayre nde ende juuti noon wiyawa e leemi nani won mbiɓen ko jaati nde juuti périmètre mari ko 4 kilométre won mbiɗomi noon wonno mbiyanɗen no fonno kono nde wona no nde fonno